Tento tambita. Ko fedde mbaɗɗen. E commission ngol ngole lo. Fedde won ko wuurnata ɗum. Commission o fenne kara samba. Ko ngalu fedde wuurnata fedde. Wole mu kafo nafulo ti. Kono kadi si ngalu renndindinaama. Nin koɗo kafuta ñooma. Kala baɗɗo toon mbuuɗu muuɗum. Ni yele koye wuli kiliŋo werse. E jogii droit waawde humpitaade hoto mbuuɗu mum o woni, ko hoto mbo waɗaa, ko hoto mbo. Folo folo. Ko holno ngalu o renndindiniraa? E koɗo ñin kafuta ñooma ñaadi? Ngalu o mbo renndindiniraa ko e piye. Koɗo ñin kafuta ñooma werseroo le kan. Eɗen nganndi hitaande kala commission o e jogii aadi e waɗde piye. Sa wo sanga ñin lon ko commission o ñin luwaale si momo be commission kono sa wo sa e werseroo ke wuli kiliŋ. Hono no Ceerno wiiri ni. Ceerno Saydu ya fo ñamen. 20 février 2020. Le 20 février 2020. Han heɗen le 25 premier mois 2026. Ha le 25 premier mois 2026. E denndaangal ɓe ngannduɗaa mbaɗi adhéré e commission heɓe. Fewo fe alon ka ɓe commission kono. Ko ɓe yimɓe 616. Mo 600, mo 16, wole ɓe ñin commission kono. E 2025 e. 2025 saŋo kono. E heen wonnooɓe ngannduɗaa ko 388. Mo 388. Ɓeen ngannduɗaa gila ñande commission o sosaa ɓe njaada e commission o. Ñin mo 388, birin commission o loota, woli ɓe commission o ñin kono, ene mammuru ko ma, ene mammanke. Le 25 premier mois 2025. Le 25 premier mois 2025. Haa ɗo ngonɗen ɗo, le 25 premier mois 2026. Fo kana bila le 25 premier mois 2026. Heɗen njogii 226 ɓe ngannduɗaa ɓeen ko hesɓe e hitaande heen. Mo men ye a lon ko ɗum kutol lemu, mo 226, wol lemu ɗum kutoti. Ko ɗum renndi, ɗum woni 616 ɓe. Wo mo ɓe kafo wala keta mo 616 ti. 386 ɓe, ɓe naanni e kaalis. Mo 388 ye men werse. Ko 300,000. Wala keta 1,100,000. E 88,000. Aniŋ 88,000. Ɗum firti neɗɗo kala ko 1000 wersi. Wala mu ñinti ni o tala mo 388 tema mo 1000 ne ti. 226 ɓe. Mo 226. Ko 400,000. Wo 2,000,000. E 56,000 woni ko ɓe naanni e kaalis. 56,000, woni yo le werse. Sa renndindinii ɗum an. Ni yo kafu ñooma. Ɗum wonata ko 800,000. Wo ñanta kela 4,000,000. 40,000. Aniŋ 40,000. E 4,000. Aniŋ 4,000. Firti tan ko 4 millions. A keta 4,000,000. 220 000. 220 000. Ko ɗum woni ko piye ɗe naanni e kaalis e hitaande.